bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pini TV on calminama on juurama on manama on mantama. bisimilla moon e windande men adande e janggen pular. en puɗɗorima inde gueno jurumdero jurmotoɗo jafotoɗo en juule nelaɗo makko mouhammadou rasulullah sallallahu alih wa sallam. eɗen ciftina tan wonde pular jaako e ɗemɗe jamiraɗe yo jange yo jangguine e nder leydi Sénégal e kuuɓal. eɗen gandi jangude ɗemgal mum ko sodorde gandal e ɓamtare. jangude ɗemgal mum wiyeteno ko jangde mawɓe, kono humpito rokki en alama fotani jangude ɗemgal mum neniwal. eyyi so tawi ɗum ɓenni ma en ngar e firo holko woni humam binne walla humam binnagu, holko waɗi jangude ɗemgal mum neniwal wiye ko sodorde gandal, e holko janginte e ɗemɗe gendiji. so tawi en garti e humam binne ko kumaɗo e bindol, woni mo wawa jangude kala ko winda, wawa windude ha neɗɗo goɗɗo tima hen jangga. on woni humam binne walla kumaɗo e bindol. jangude ɗemgal mum neniwal ko sodorde gandal. eɗen mbawi hokkude hen yeru. so tawi en gari e ɗemgal farayse en mbi arbre, eɗen gandi arbre so tawi ko cukalel walla mawɗo, so wiyama ne jangguine ɗum ina jogui hen caɗele kewɗe, ko wayno caɗele hito, ko wayno caɗele bindol, e caɗele holko firtata. kono so tawi ɓinguel pullo wiyama e pular lekki, ina andi holko woni lekki, ina andi ina wawi wiide lekki, heddoto ko holno lekki windirte. ɗum woni saɗede muɗum. gueɗal tataɓal ngal ko mbiɗen to banggue jangude pula, holko jangete ɗemɗe gendiji. jangete ɗemɗe gendiji ko gueɗe tati. holno alkule ɗe mbiyete, holno ɗe bindirte, muumal e lamgal holno jangirte. ina wayno ko ɗeɗo gueɗe jangete ɗemɗe gendiji. so en garti e sodorde tawi jangde ɗemgal mum ko sodorde ɓamtare, sen ƴetti yeru japonais en adan jeeyano koye leƴƴi ɓurɗi tampude e nder diwde Baba Adama he. kono nde ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidi ɓe tawi jangude ɗemgal mum ko sodorde ɓamtare, ɓe mbi ɓe janggi ɗemgal mamɓe. ha ɗum tagui e oɗo saama gonɗen ala e men foof mo huftoraki ko japonais en pewni, guila e autoji mum ha e téléphone aji mum ha e montor aji mum. ɗeɗo gueɗe foof ko jangude ɓe ɗemgal mabɓe taguiɓe yettade ɓe jettiɗo. hande hay soɓe gona haralleɓe walla ɓurɓe dañde ngaalu e aduna o, ɓe jeeya koye yimɓe ɗiɗɓe walla tataɓɓe e ɓamtiɓe e nder leydi e aduna he. ina wayno sen duttima caggal mbiɗen jangete ɗemɗe gendiji tan ko tati, gueɗe tati. alkule ɗe holno ɗe mbiyete, holno ɗe bindirte, muumal e lamgal so ndi holko janggata, ko ɗum jangete ɗemɗe gendiji ɗe. so Allah jaaɓi noon oɗo émission ma on keɗo hen anduɓe ko fate ɗemɗe gendiji, invité ɗo yimɓe haralleɓe ko fate jangde. ma en gaddu ɗo duuɗe jangoje pular e nder Sénégal. ɗum ɗon foof so Allah jaaɓi ko ha ƴeewen holko woni hol nafoore wonde e janggude ɗemgal muɗum. en jetti yeeɓiyankoɓe Pini TV ɗo mbawi wonde kala jaam e kisale moon. on jarama ha saaha.